Bismillahir Rahmanir Rahim. Bandirabe degi feñ jotna nabe on salminama on bayrama mashallah wor fo misalmani dum gilatan mawdu galle o watana kawo baba hamir jallo yalla junu ngurna mako hollo mo ko ma cellal o boy arda den mashallah seydi jallo en salmini kadi o musibbe won do be fof dulay wandirabe worbe be ha rewbe be fof salminama mashallah yaw ha tanki non sohna ono maymuna sek e wondi mo fof mashallah fof salminama eram bi wande hukmu tawarus at-tawarus bainal muslimina wajibun bil kitabi was sunnah qala allah ta'ala للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا وقال يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل هذه الأنثيين بندرابي يوتري ميدن يويتو هاندكو كفاتي بانجي رونوندرتي دونوندرال هاكوندي جولبي كوكوني نغاندا واتيندي arnde e daftere Allah nde e sunna annabi sallallahu alaihi wasallam fo na di dum Allah ti dud tawdo o na halda e meden woy wonde worbe nan jogi gadal e ko jinnaabe muudum en dido dacci e ko kadi koreju men dacci rewbe kadi ina jogi kadi gadal e ko jinnaabe men ngacci e ko koreju men dacci dum don on heewa wala famda dum don ko gadal nga ganuda parli nangal o hali banga goddo kanko jumraadu subhanahu wa ta'ala o yi wonde Allah na wasiyo on e sukaabe modon be ngacci don e wa dum non so tewi yonti ene pecca e wa gorko fofu ene dardo e gedal rewbe dido wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alhiqul fara'id bi ahliha fama baqiya fali awla rajulin zakarin kama rawahu al-bukhari wa muslim wa tirmidhi wa ahmad wa qala أي صلى الله عليه وسلم إن الله قد أعطى كل ذي حق حقه فلا وصية لوارث كما رواه النسائي وأبو داود وابن ماجه والترمذي نلاد صلى الله عليه وسلم وي وند توتيني فرلاك دي كفرلاك كنو جده دي توتن دومن جوم من نو هدومت جوم من كالاكو هدي ko burdo handude e bangé worbe be gorko ewa e kureji di kala ko heddi ko jom gede en ngacci ewa ko burdo handude e bangé worbe habru dum do ko bukhari e muslim e tirmidhi e ahmad kanko ni lad allah sallallahu alaihi wasallam o hali kadi bangé goddo o yi wonde allah de hokki kala jom hakke gelal mudum kala jom gedal hakke mudum o yi kono non wasiya wananani mo ganda ko dono neddo araha yetta jawdi mudum wiyawol somi mayi e watottene kam kari e wonangam tawa on ko donowo mo ala donowo hokkata wiyataake wonene hokke wasiya ko mo ganda mo ronaha ko on wasiite wasiyante habrum do ko nisa'i e abu dawud ibnu majah e tirmidhi asbabul irsi لا يثبت لأحد إرث من آخر إلا بسبب من أسباب ثلاثة السبب الأول النسب وهو القرابة بأن يكون الوارث من آباء الموروث أو أبنائه أو حواشيه كالإخوة وأبنائهم والأعمام وأبنائهم لقوله تعالى ولكل جعلنا مواليا مما ترك الوالدان والأقربون السبب الثاني النكاح وهو العقد الصحيح على الزوجة ولو لم يكن بناء ولا خلوة لقوله تعالى ولكم نصف ما ترك أزواجكم ويتوارث الزوجان في الطلاق الرجعي والبائن إن طلقها في مرضه الذي مات فيه جنن سببوجي غدنوجي نتو روند اكادي كادوجي نتو روند اسرتيجي غندا شرطي نادي ند نتو واو روند ادي هن فو كو سببوجي
ar neddo ronde tabitanta hay goto ndonu o morona goddo so wana ummorade e sababu e sababuji tati goto e sababuji tati ma woni ko bangi asko go asko holdum balligal jidingal ko wayno dono wa tawa dono dono wa o o jeya koy waabiraabe donereedo wala o jeya koy bibbe donereedo wala o jeya koy kureji donereedo kureji di non ko wayno maydo o bandum en be wojidi worbe hen e rewbe hen andi ha fay lesumen e wala waabiraabe to hosbe andi sukaabe mumen e fawade kongol todo do wino kambe fo hof min badani be ganda heetube e ko ganduda ko jinnaabe men dacci e ko koreji men dacci e wa sababu dimmo ko dewgal dum woni kumal kellungal gorko sum humana debbo o hay so woni non naajigo wodani o naadane debbo o kono bayde hen hisi humama kadi o teldane debbo o e fawade kongol todo do wino oron worbe oron jogi feccere e ko suddibe mon dacci e wo dum don non resondirbe non ina ndorondira hay so woni non koy ciergal nganganda duttino wal ciergal nganduda so tewi eddo yo timmina gorko ona wawi artande debbo wala ni hay so timmani to tewi rajaiya duttintengal wala ni daw ciergal nganganda ko funginingal so tewi non o seri debbo o koy rafi mo nganduda koy on rafi accanimo hawo maye on rafi hay so woni ciergal ngal ko funginingal woni hangadi gasi hakur babe selaha kono bayde wonde edda o gasani ewa don ewa ndonu ina wawi wode hakkone mabbe kambe dido be asbabu salis alwala wa huwa an yu'tiqa imra'un raqiqan 'abdan aw jariyatan fayakuna lahu bidhalika wala'uhu fa idha mata al-'atiqu wa lam yatruk warisan warithahu an itqihi liqawlihi sallallahu alayhi wa sallam الولاء لمن اعتق كما رواه البخاري والنسائي وابن ماجه واحمد سباب تربيجو غدنو جو ندو رونده ونو هولوم ونو كالفيغو كاليفويا هولوم دي ندو او ريمدينا او ريمدينا ماتشلو ولا كوردو تاغالدوم او ونو كانكو وني كيدو اي اودو كانكو وني ولي مودوم gati so tawi oɗo mo rimdini maayi ɗaccani donowo ko kanko woni dontowo ɗum e fawade kongol ne laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗo wino waliyagal wonani ko on mo ganduɗa dimɗinɗo o habri ɗum ɗo ko Bukhari e Nasa'i e Ibnu Majah e Ahmad mawani wal irs قد يوجد سبب الإرث ولكن يمنع منه مانع فلا يرث الشخص لذلك المانع والموانع ستة وهي المانع الأول الكفر فلا يرث القريب المسلم الكافر ولا الكافر قريبه المسلم لقوله صلى الله عليه وسلم لا يرث الكافر المسلم ولا المسلم الكافر كما رواه أحمد والدارقطني والحاكم بلفظ لا يرث المسلم الكافر جونون ان وودي كادي كادوجي نيدو رانده هاي سووني نكو بني كو فو امو هيسيان كون نون وان كادوجي غودي نغارا كادا نيدو او رانده دوم دون نون دين كادي نون اي كادا نيدو مو غاندا باونو فونو رانده ايوا دونغول مودوم sababuni nden hadde ne ganduda wonde makko kadoje de non ko jeegom ardi hen fof hadande adande de ko hollum keferu ngati neddo mo ganduda bandirado juldo rona ha bandum kefero kefero kadi rona ha bandum juldo e fawade kongol ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam do wino kefero rona ha juldo juldo kayno rona ha kefero habri odo hadis wa ahmad e dar qutni e hakim e kongol wiide wonde juldo ron ha kefero o gam wiita ko juldo ron ha kefero asbabu asani almani almani usani alqatlu
fala yarisul qatilu man qatalahu uqubatan lahu ala jinayatihi in kana alqatlu amdan wa dhalika liqawlihi sallallahu alayhi wa sallam laysa lilqatili min tarikatil maqtuli shay'un kama rawahu ibn abdul barr wa sahahahu wa bi lafzi laysa lilqatili min almirathi shay'un wa rawahu ad-Darqutni wal Baihaqi hadande dimmerende hadone neddo ronde ko warngo holdum bardo rona ha mo wari o dum don non ko lepte o leptirte dum don e bonande makko ndo wadi de so tawi kai warngo ngodo ngo wari ko gamdido ko taydo dum non fawi koy kongol ne Allah sallallahu alaihi wasallam do wi wande alana bardo e daccande barado hay hunde no habridum gorko no wi ibn abdul bar sellinidum kadi e kongol wuyde wande e wo alana bardo e ndonu hay hunde habridum kadi gorko no wi e Darqutni e gorko goddo no wi e Baihaqi almani usalis arriq farriq la yarisu wala yuras wa sawa'un kana arriq tamman aw naqisan kal muba'ad wal mukatab wa ummul walad idhil jami' ma zala hukmu fi hukm arriq ma zala hukm arriq yashmuluhum wastasna ba'du ahli al-ilm al-muba'ad faqalu yarithu wa yurathu ala qadri ma fihi min al-hurriya li khabar ibn abbas anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala fil 'abdi yu'taqu ba'duhu yarithu wa yurathu ala qadri ma utiqa minhu zakarahu sahibul mughanna aw mughanni hadane tarbire de ko hollum giyago giyado ono kalfado ono harone hak foti non aw machunga gungu ko timmungu kalifa gungu ko timmungu wala ko ustingu ko wayno mo ganduda aw barnaado yoga yoga yebu huude mudum ko rimdi e wodo mo ganduda bindondirado wonde wa ina halda so tay wadi sabananga mo hananga bo ina rimda e yimmum cukolel ganda yimmum cukolel kordo mo ganduda kanyum jibini e wa jibinani khalifa mudum mo biddo beedo fawndana ha gar kambe fo be cerani be moni koy nyaawore hono machingaagu nyaawore machingaagu na moftibe kono non yoga ya andube kadi ittitini hen jaltini hen o mo ganduda yogana do biada wonde yoga e mudum na ina rimdi rimdi e bange nangam e nangam heddima bange nangam e nangam be mbi wonde on ina rona e fodde ko wone makko e bange e dimagu e haba khabaru mo ganduda mo ibnu abbas habri wonde annabi sallallahu alaihi wasallam wi wonde ko e maccido woni wodi ko ganduda ina rimda yoga e mudum e wa maccudo ina rimdo yoga e mudum o rana o rane fodde ko woni ko rimdi e makko ko habru dum do ko gorko ne wi sahibul mughanni almani urabi azina fabnu zina la yarisu walidahu wala yarisuhu waliduhu wa inma yarisu ummuhu wa tarisuhu duna abi liqawlihi sallallahu alaihi wasallam alwaladu lil firash wal akhir alhajr المانع الخامس اللعان فابن المتلاعنين لا يرث والده الذي نفاه ولا يرثه والده قياسا على ابن الزنا المانع السادس عدم الاستحلال فالمولود الذي تدعه امه ميتا فلا يستحل صارخا ان الولد لا يرث ولا يورث لعدم وجود الحياه التي يعقبها موت فيحصل الارث e wa hadande nay birende ko zina biddo mo ganda ko bi zina orona ha bi hedo ko ba mako on kajo rona ha mo kanko e orona tan ko yum mako orona dirta yum mako no rona mo taw gaga ba mako e fawari ko ngol Allah sallallahu alaihi wasallam do wi no wonde e wa biddo zina rona ha hadande je birende ko hudondirbe dido biddo mo ganduda ummido e yimbe dido hudo dirbe a jini ndudo leri ko redu ko anje alami jeya debbo on so tii o jibini on biddo mo jibini mo baba o wi wonde jeya
on biddo ron haamu orana haadum nonon be haa tan koy bijina o e wa hadande jeego biirende ko cukolel jibine waasa wayde ardane ngurdam gelon wullani wayani e sahande jibinande ngel ari ko ngel mayi ngel ron haa ngel ron haa e wasde wode ngurdam dam ganduda ko mayde ar tagal mudum haa dun waawa wode dum don non dam non ngurdam wodan shurudul irsi yushtaradu fi sihhatil irsi salasatu shurutin الشرط الأول عدم وجود مانع من الموانع السابقة إذ المانع يبطل إرثا الشرط الثاني موت الموروث ولو حكما بأن يحكم القاضي بموت مفقود مثلا لأن الحي لا يموت إجماعا أي لا يسمى الحي ميتا ولا الميت حيا الشرط الثالث كون الوارث حيا يوم موت مورثه ولو أن امرأة مات أحد أولادها وفي بطنها جنين فإن هذا الجنين يستحق الهرس من أخيه إن استحل صارخا لأن حياته متحققة يوم موت أخيه وإن حملت به بعد موت أخيه لم يكن له حق في الإرث من أخيه الذي مات وهو لم يتخلق بعد shartiji gaddinoji tardaade en do rona ina sharta e cilcilugol ndonu sardi yegi tati sardi gadana o ko wasde wode kadaade kalanoge de ngati hadaande ina bonno ndonu sardi dimmo o ko mayde neddo mo ganduda dona heedo o hayso woni non ko bangi nyaawore yimbe gandanaamo e wa jondon hayso ko bangi nyaawore lewa kaadi nyaawi wonde ko maydo holdum e wa neddo mo ganduda ko kattanodo ewa yimbe gandama haydara ha kaadi nyaawa wonde ko maydo nde wonno maydo o gurdo innirtaake maydo sharri tarbijo ko wonde o do donowo o wona gurdo nyande mayde mo ganda mo ronata o taw kanko o do biirel ko donowo nyande on mayinde kanko mo wuri sen ko dini joni debbo goto joni go debbo goto e sugaabe ko mayi e der reedu makko non ewa neddo nan ton ay odo mo sowi ina hani ronde hono mawnum odo to tawi kay kanko gono ndereedo o ndo jibinande o ari e wa o ari ko mo wuri sabu ngurna makko dam so tawi no wodi e wa dam don dam wodi nyane mayde mawni ko de kanko mo wuri jon non so tawi non reedu ndu o sowi ndu ko caggal mayde mawnirado e on saha neldo boko jel gongel gonongel de reedu ewa ala haji e ndonu e mawnum mo ganduda maydo taw kanko suwata ko ga hay tagede